fetilaji mabɓe so yimɓe ngari dartude haqqe mumen eɓe jogui doole mabɓe pella ɗum pour dartude haqqe mum pour jomum ngari darta pella ɗumen nani arɓe dartude haqqe mum foti hokkede haaju mumen walla foti ko fellede namdi dega min bonno do nder wulenjo minen min jahay haboyede min jano ko manifestation pour minen dartin jam kadi min présentant legal fulbe tan min présente wulenjo fof wulenjo safay min suka wulenjo fo min présente min jahay har min jano ko manifestation no min ngari nde be jaltal min ko fetel kam e wonde no yimbe safay be jaltin fi min boode nde min jofti goto nen hen wiye Moula Zeyn o ari o fimi minen fokkel min o fi kam hello jofti par ce que o ala droit fiidmi minen min ngari manifestude en jogui plein droit de manifester kadi yimɓe joni en gone oɗo waktu joni wiya yimɓe coronavirus wati yimɓe gonde suudu woto minen fof min mbaɗaka suudu woto hayso min mbi miɗen juuloy ɓe mbiyata min ko min juuloyta ɗum kam min mbi min gaccidiɓe Allah par ce que so min mbi juuloto kokkani min juuloy ko hakkude mabɓe Allah hay sa wiya yalta yaroɓe caloto birgal o kono halɓe yimɓe tan en ƴetto yimɓe minen min gara ha ɓerde min ngari manifestation ko ɗum tan wassalam sukaɓe ƴattine sukaɓe yalta mabɓe prime ɗaden bandiraɓe mbaɗɗoɗo ɗon celli ewo minen ko sukaɓe wulenji naɓe min gari noon ko haalande ɗon miɗen gonde probléme jiyam ewo hanki min jano waɗoyde manifeste hanki kikiɗe 4 heures min jeehi galle responsable jiyam to min mbaɗoye manifeste min daari debbo makko yaltin fetel o felli dow yeehi dow o felli minen fof min dartimi min garani habde min gartan ko arde darde droit miɗen keeɓi hebde foti hebde ndiyam e nde wonno min jehto min kalde mabɓe rutti sukaɓe safal ɓe fof kocci kaaɗe babira goto wonno toon hocci kaaɗe rutti ƴatto min ɓe noddi police ɗi gaari nde woni gaari noon tawi min dari miɗen kalde munen pamdiri muɗum ɓe nangi ɓe piimi minen fof ɓe nawi min hedde nder kaso min goni toon ha 1 heure jamma ɓe cali accidi min ha 1 heure jamma ɓe gaccidi min huɓere wulde jaw to min nani mi ɓoɗini gati min fof hono hen ni rewɓe ɗiɗo nen hen en jogui sukaɓe muɗumen toon ɓowɗi minen fof toon min looka minen fof wonno coronavirus en woodi kono kamɓe ɓe respectani ɗum rutti kanko nannguɗo min o yeehi hedde wuuro woto wiye Chalko o woni toon o hiiroy toon yimɓe ne mbaɗa patri kay goto to yalta kanko o yeehi toon rutti kadi oto wiyete ko Moulay Zeyn min tero wiyete ko Moulay Zeyn kanko fimi minen fof kel rutti ɓe nani min kaso goni min toon minen min kawaka min gari tan ko darde droit amen pour ndiyam min tampi rutto kadi oɗo robin o waɗi arde guilkorka wallahi wona funti guilkorka rutto min joɓa facture 10 000 ga walla 11 000 pawɗo ga wonen ga ha ujunnaji nogas robin goto arat ɗo wuleji mum fotiri min joɓata bidon ko 50 min ƴooga ɗum ɗon foti wonde bandiraɓe kaale min goto tan ɗum ɗo sen foti wonde ɓaale ko ni tan gore murten kene jawa tan wassalamu on calminama on juurama